Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Awa woodi ko men humpiti ko woni ñallude hannde ka marché Kobaya. No anndirɗon non, Habitat on no siifunoo ɗon ko liɓete. Awa hannde ɓe arduno e gendarme e ko nannditata e muɗum fii liɓugol ɗon. Ka marché Kobaya ɗon, awa ɓe ukkondirno ɗon e suka gooto. Ɓe piiridi e gendarme on moƴƴa. On suka ɗon raɗa. Ka lakko Kobaya ɗon woni ko ukki. Kono giba weeti, ɓe yiyaali paɗe, ɓe yiyaali dolokke, ɓe yiyaali hay e huunde ko on suka ɗon wondi e muɗum. Depuis o ukki ka lakku ko weendu. Depuis suka on yani ka weendu ɗon, ay gendarme o raɗike mo, haani ɓe yiitaali mo. Ka o naatunoo ka lakku ɗon, o wi'i ko fubbagol, fii no daɗira ɓe policier ɓe, ɓe gendarme ɓe, maa ɓe militaire ɓe addaaɓe ka marché Kobaya, fii aynugol ɗon haa liɓe. Ɓe ukkondiri e on suka ɗon, haani gooto seedaaki mo. Awa murtaldu njanɗundu no waɗi fewndo ɗo ni Kobaya. Gaz lacrymogène, arrestation arbitraire, ɗon hino feƴƴude. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, saare Conakry nden, wata mo hawja. Ko piirata kon, maa ko waɗata sabu haa piire kon, ɗum hino arde. Sabu na hiɗa weelaa miɗo ñaami, yen yewtu ɗum gasata. Hein? Hiɗa mari mi alaa, yen golludu ɗum gasata. Awa leydi ndin ka fewndi ɗo ni, mo kala e kala mum, marɓe no maapi, ɓe alaa no maapi. Ko anndirta leydi ndin no hulɓini, marɓe no kinapeede, ɓe alaa ka no bu'ineede. Awa mahen tun, no anndi ɗo non ngu laamu CNRD ɗo, no hollirɗen non alaa welde, en saataaki kadi ka woni welde. Sabu na projet ji ɗin fow hino reeni. Opposant no kinape, marɓe no piye, marɓe ɓen doole e sabuuji ka laamu no mantaade. Haray non, ɗen tori jamaa on, mo kala yo ƴettu elan ka wontiri ɗon, sabu na fewndo ɗo ni, mo kala e kala mum. Awa ko woni kon feƴƴude ka marché Kobaya. Siɗa mari siɗɗo ɓattiiɗo ma, siɗa yeddi o vidéo ɗo, noddu lanndoɗaa, ɓe wowlante. Sabu na Paykun Saare si tawi naa ko o humpita, maa ko o yii ko winndi, maa ko o anndi fii mum, o waawataa wowlude fii ɗum. Haray en ndaari en tawi Lagine sattay tun woni. Lagine ɓitta kan ɓeydoto woni. Lagine ko sonja on ɓuri ko fewndi kon. Awa hannde nde ñalaande ɗo, nde annduɗon, 12 janvier 2025, hannde kadi Kobaya no wuli par. No anndirɗon non on quartier Kobaya, hari hoɗuɓe ɗon hino bungira. Menen ga no ɓutti, menen ga no newi, menen ga tana ala, siga Lambanji en, Kobaya en, Kibe en, ton fow hari piiretaake. Si mi yii hannde, Matoto no eɓɓa waɗugol gere, maa Yimbaya, maa aéroport, maa en ville, mi ndaaray mi tawa. Si tawi leydi satti ko fankuɓe ɓen wullata. Sabu na ɓe holli, wo ka deƴƴi ton, fuɗɗike memminaade. Kono non, haray mo kala yo ndaaru ko woni kon feƴƴude, sabu na chaque 20 heures, hiɗen nodditi jamaa on fow, ka chaîne men YouTube, ka Facebook, fii yon waawu tintudude e amen. Fii on no men fuɗɗike waɗugol vidéo ji amen live ɗin ka YouTube. No anndirɗon non, haray telen ka Facebook ga, problème ji ɗin no ɗuuɗi. YouTube non, ko plateforme moƴƴuɗo. Haray mo kala yo abono ka chaîne amen YouTube. Donc, haray ko ɗum mi toroto on, mi jeeja on. On jaaraama, albarka mon, ko ɗum mi faalno humputude. Ko woni ñallude Kobaya yo sayɗo. Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nannda e ɗe a payle.